Jamal hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde ndu sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heɓalanto ndu musidɗo mon Lamine Baguiɗo Pulaar. Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Gali Ba, Saydou Abouba, golle mon jooɗi peewi, Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓudi en, yon gone jaam. En calmini ɗon mawɗo men Abdoul Mamadou Bokum, o weltanama no feewi e kuuɓal, ceerno men Oumar Samba Sy, Amadou Tijani Anne, Amadou Gatamari Ba, beltanama no feewi. En calmini kadi Saydou Silla, o weltanama no feewi. Mamadou Boubou Ba, o weltanama no feewi. Salif Sako, ya wone jaam. Abdoul Aziz, Abdoul Aziz Guissé, o weltanama no feewi. Bandiraɓe tedduɓe, hade meɗen fuɗɗade yewtere, eɗen nelda duwaw hono Sokna Hadja Hawa Ka e jaltugol aduna, jinnaɗo makko, gorgol makko. En mbi yo Allah yurmomo, yaafomo, yo Allah wat toon foftorde makko. E donima dendagal leñol ngol foof. Ko noonne kadi neldeten duwaw musidɗo meɗen Lamtor Sall Abdoul Toksel mo Ndulmaji Demɓe, gonɗo hande toon to leydi Espagne. E baɗiraɓe makko ɗiɗo sankiɓe, eɗen mbiyaɓe ɓenne yo Allah yurmo ɗumen, yaafo ɗumen, yo Allah wat toon foftorde mabɓe. Bandiraɓe tedduɓe, en duttima yewtere men Foyre Ngendi. Hande noon ko talata, ma mbiyen mawbare, 16 lewru jolal, hitande 2021. En duttima e jokkol deftere Yarodoro Mamadou Paté Diary, Samba Hamady Diagne, Ali Gorel, Sadik Sangat Boɗi Almakama, hono ndikkiri Joom Moolo, ndikkiri mo kese mum, kadi kidde mum haalede. En garino yewtere men yawtunde, ha ɗo ndikkiri yimata tiggoyel ɗo. Ha wi, sa yaari doctoragu, ndiwa ñabbuji bonɗi, sa yonti wonde lamɗo, ma taw aɗa heewi yiɗɓe. Sa haali yimɓe poɓɓa, ñagono ma juutde balɗe. Joomam woto soynu jikke, ya jaabo ko ñaagi mami. Mbiyene kam amini, mbiyene kam amini, mbiyene kam amini, bandiraɓe, ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men sakkitinde nde. Hande noon, bandiraɓe, eɗen jokka. Hande gareten ko ƴamal Hammadi. Hammadi wonti nalanke, welsindima baali mum. Ɗi maayi ha laaɓi. Bandiraɓe tedduɓe, o wonti basɗo, kono nalankagu ngu honi mbo. O miijaki hay faggitade baali goɗɗi. O jooɗi tan, ombo yima, ombo ama, ombo e ndeɗo weltare, ha o nani suka debbo nantuɗo inde mum. Ina wiye Kumba Garba, ina diwɗi ɗon e nokku he. Diwo ko ɓi galo tedduɗo e nder gorol mum. Kadi ko joɗɗo jontaɗo ka tuddi yontede. Waaɓe no Abdoulaye Sarr en, Abou Semen, so tawi o ndaari ɗumen tan, turoto leydi, ngona irtude leydi, taw ala ni ko majjira. Bandiraɓe tedduɓe, ɓiɓɓe lamɓe ɓe, e alɗuɓe fofo, notiti ina ƴama, ina poɗodira. Hammadi noon feeñi ko nalanke puɗɗotoɗo lollude. O wona ɓi galo, o wona ɓi lamɗo. Kadi needi ndi o neha ndi bonnimo ha wonti coolo ha ɓurti. Ete ko basɗo mo himmirani dañal. Yantude kadi bandiraɓe tedduɓe, omo lolliri hulde reedu te fulɓe jiɗa kulɗo reedu. Kono ɗum fof e bonde, Hammadi ina wondi e komte ha ɓurti, ha omo sikka hayso ko lewru o yongi o heɓat. Bandiraɓe tedduɓe, ha omo sikka hayso ko lewru o yongi o heɓat, ngam nalankagu makko ngu ala ko haali kay debbo. Omo hooli hoore makko ha ɓurti, wonde kala nalanke mo rendi hirde o folat ɗum. So jimri, so gamri, so haala. Kala keɗiɗo hirde makko ne yiɗan mbo. Ɗum ko gonga mbo fiɓi e ɓernde makko. Yimɓe gonɗini mbo hen. Ko yiyano e nalankoɓe e on ɗon yonta fof ko kanko wawi. Komte nalankagu ngu jejjitinimbo dendagal ustare makko nde wondi nde. Bandiraɓe tedduɓe, nden oɗo suka debbo jontaɗo diwɗi Hammadi yeyni wonde ko ƴamoyowo o diwo jontaɗo. Kono yimɓe makko cali. Ɓe mbimo basɗo yo andu hoore mum. Sabu sa naati e ƴamal he, a heɓata koyna hoorema. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi Sali feere yimɓe mum. Gila yiɗɓe ha e bandiraɓe ɓe kaali ha ɓe tampi o sali. O rendini coloji makko yo ɗoftumo ƴamoyde. O luɓi comci, o ñanti, o ɓitti moolo makko, omo tuggi sawru paray sewal ndu ala baggi. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi ina foti fulla e fayida ha ɓurti. Ndikiri ina yaɓɓa, ina ƴeɓa. Ha ɓooya kadi o wayla jaɓɓal. O watta daɗɗidde ha ɓooya kadi o wayla jaɓɓal e wicco omo laysilo. So fergitimba o filta. O wiya hoore makko dow ne faw. Coloji ɗi ngulla e yoma ndikiri joom moolo. O wiya jaɓɗo ko moriɓe kaali, caliɗo ko modiɓe kaali. Coloji ɗi ngulla e yoma ndikiri bandu sira. O wiya kume ha baaji keddo. O weyna sawru parasewal ndu dow, ɓe mbiya ndikiri bandu sira jontaɗo yahata goto. Hammadi ina yaha tan ina waylita jaɓɓe ha ɓe jotti. Ɓe calmina, ɓe bisma, ɓe jooɗi. Kono andaka ni ko addi ɓe, saka ande hen ƴamowo. Joom gallen ɓe cikki tan ko sete coloji garɗi notitade belemma ƴamal ngal. Ɓe ñeɗana ndiyam ko ɓe looti Hammadi Malaɗo gacce ummi faade tarodde ina lotoyo. Hawri e gorgol mum diwo ina wadda e leɗɗe ko defiri hirande ina ronki helde ɗe. O yecciti, o yi Hammadi ina ara, o noddi ɗum. Yo wallu mbo feccidde leɗɗe ɗe. Kono anda ko Hammadi woni ƴamowo. Bandiraɓe tedduɓe, o sikki tan ko goto e cooloji garɗi notitade Mbumba e ƴamal ngal. Hammadi hersi salanade esum, kadi yiɗi holludemo sembe. O sali ƴettude jambere, o miiji yaɓɓude leɗɗe ɗe tan, o hela ɗe. Beele so esiraɗo yi ɗe sembe ma ɓeydo hoolademo. Sabu neɗɗo yiɗi hokkude ɓiyum ko gorko joom sembe. O ƴetti hen leɗɗal, o yaɓɓi, o soƴƴiri ngal doole, ngal heeli, o yandoye maggal. O ummi kadi, o ƴetti gongal, o yaɓɓi kadi, o yani. Hankadi o wuli, o warñi, o ƴetti gongal, o yaɓɓi, o yaɓɓiri ngal doole kangal ne, o yani. Bandiraɓe tedduɓe, esiraɗo ari nangimbo. Wi, "Yoni hankadi a tampi ɓinguelam?" Hammadi wi, "Mi adani Allah, kanji fofo mami hela ɗe." Esiraɗo wi, "Ɓinguelam, ƴettu jambere a tampi." Hammadi sali hiiri ɗon yande, esiraɓe ina njala. Nden ɓe jii no tampiri ni, ɓe gaddanimo jambere, o fecciti leɗɗe ɗe ha becce makko kaaɗi. O ɓenni tarodde, o lotoyi, o arti o jooɗi. Bandiraɓe tedduɓe, ɗum fof dey noon, ɗoftoɓe makko ɓe na paadi mo nder suudu, tinani ko wadda ko fof. Ɓe jooɗi ha geeƴe joni. Hammadi neli yimɓe mum yo ɓe njah, ɓe njiida e yummum diwo, ɓe kalana ɗum ko addi ɓe ko. Ɓe mbi, "Tawde ko diwo, ngarɗen ƴamde, njiiden e makko tawo, ha ganden feere makko." Hammadi wi, "Ala, woto kule, njehe tan, mbiɗa andi on ina yiɗimi. Kulmi kay ko isiraɓe ɓe woto calade, kono diwo o kay kooloɗe." Bandiraɓe tedduɓe, ɓe jeehi to isiraɗo debbo o, ɓe calmini. Ni woni ɓe calmini ɗum ha saɗi joofi, ɓe mbi, "Minen dey ko jam addi min gaye." Isiraɗo wiɓe, "Yo Allah ɓeydu jam." Ɓe mbi, "Addi min gaye ko haaju dagiɗo mbo neɗɗo foti ɗaɓɓirde paso mum." Isiraɗo wi, "Ɗum ina moƴƴi. Bisimilla mon." Ɓe mbi, "Hammadi Kumba, min ɗoftuno gaye ngam ɗaɓɓude jungo ɓiyon o Kumba." Isiraɗo wi, "Holi on Hammadi?" Ɓe mbi, "Hammadi Kumba mbo sukaɓe ɓe mbiyata ndikkiri joom moolo o." Isiraɗo wi, "Hammadi Kumba?" O futtiniɓe guite. Ɓe turi koye, ɓe paayi, ɓe mbi, "Hammadi Kumba?" Isiraɗo furƴini, wi, "Onon gonduɗon ko famɗude haajuji. Hammadi o colɗo coofɗo, mbo ala hay ko ñammini hoore mum, mbiɗa hokka ɗum ɓiyam. Kaale ko amnoto." Bandiraɓe tedduɓe, ni woni ɓe turi tan eɓe ñirbini, ɓe mbiya ɓe jaabo. E siraɗo taƴi konngol maɓɓe. Wi, "A yi dey, mbiɗa mooli Allah. Woto kaalane kam hay konngol. So oɗon jogii haaju, ngummoɗe jahon. Min, mbiɗa jagga ɓiyam, mi hokka o coolo colɗo coofɗo." Ndeke, Ko ɓe kalata ko fof, Hammadi ina jappi nofru, ina heɗi. Ko ɓe kaali e ko ɓe jaaba ko fof. O seki tan ha o ɗeɓi fusde. O ronki muñje ko nani ko. O ɓamti dande makko dow. O wi, "Holi biyowomi toon, colɗo cofɗo o? So mi wanno ñiiƴe, mate o raddu roytu kam? Min, mi wona rawandu raddo. Saka mbiɗa hokkire debbo sabu ñiiƴe." Hammadi laawi sutudi e ɗoftoɓe mum, ɓe geddi hirande, ɓe kotiri jamma. Hammadi ina duga tan, ina hamto, ina askina hoore mum. Ha ɓooya kadi, o hiwto o woya, o yankino Yaasin. So ɗifti kadi ɓe ɓenna, ɓe goori noon ha ɓe jotti wuro maɓɓe. Bandiraɓe tedduɓe, nden Hammadi hoynama e ƴamal mum, arti nena makko ina duka, ina woya, ha wimbo, "Ha nino mi jibinanima. Yo jomiraɗo faw hakkam e dow mama ma. Neɗo ma, ndi nedi bondi, kandima wonde neɗɗo, hanma jogade hakkille. An paggorɗo gacce o." Hammadi wi, "E mamoyam, yo Allah yurmoma." Gila ñande, mayde tami fittandu ma e ceesele mum oole, ɗe ganda yurmade. Dusireɗa gonde gulali e ɓerɗe cuniɗe, jeese ñirɓiniɗe, keddime aduna no jullare yorde. Nde ɗaminaki njurum e jungo tenowo joom jambere. Sa wurno hande, ɗe metti fofo jottotano komi. E yo, ndeke hay an nene, a yiɗa kam. O wiwdiri e bandiraɓe makko rewɓe ɓe duko sokku. Eɓe duka, eɓe jennodira. Ɓiɓɓe bapaño makko mbi, "Hammadi, sa haali ɗo konngol gotol, min piima ha maaya." Hammadi dari, ŋaaɓi hunuko, woni e foɓɓodirde juuɗe mum, ina wiya, "Ndeke, onon fof on jiɗa kam. Ma on mbayru yiide mi. Mi felliti wartade, hankadi fodama, yamirama, ñawama gasi." Fodore hawri e yamirore. Balɗam gasi, joni kay gaño dañi sago mum. Bandiraɓe tedduɓe, nde Hammadi haali ka ɗo haala, Kumbayel nene makko wi, "Hanino tawa mbartiɗa ko gila ɗam ɗo koyeram yottakima. Kono ka kulɗo reedu, a suusa wartade." Hammadi wi, "An kay jooɗo tan, a waasi ɓiɗɗo. Mami warto bartugol bongol, njiya ɗum ne ko joni." Bandiraɓe tedduɓe, ɗon tan Hammadi ummi dogi no doole mum ponno. O fayi ladde, omo wartoyo. Kono yimɓe ɓe ina gandi Hammadi ala ɓernde wartade. Ɗum waɗi hay goto abbaki mbo. Hammadi dogi ha caggal wuro, dari yecciti lawol wuro. O yiyani hay goto ina abbi mbo. O dari, omo miijo holno wartorto. Bandiraɓe tedduɓe, o woni hoynade leɗɗe, Omo wiya, "Mbiɗa yiɗi wartaade jooni jooni. Kono mi waawa ngabbude ɗo e leɗɗe, mbiɗa gaaño e meere, tawa mi maayata. Min, njiɗmi maayde ko e nder majal gootal, mbele mbiɗa waasa tinde muuseeki. Walla mi rutto galle, mi addoya laɓi, mi wartoro. Jooni noon, holno mbaɗanmi?" O dari haa ɓooyi, o wi, "Aa, mi yiiti. Mi yiiti feere moƴƴere. No mbartortoomi bartugol ɓuumgol, mi maaya, taw mi defaaki fittaandam ñande darnga. Mi daroo, mi duwoo, yo Allah waram. O wara mi jooni, goonga e goonga, taw ko kanko defi fittaandam ñande darnga." Hammadi ina darino e naange, heɓtoyi ɓuuɓri jooɗi, ferli e hucciti funnaange, ina duwo, yo Allah war ɗum. O wiya, "E joomam waram, e joomam waram. Poftinaami e nde tampere nguurndam e baasal e añeede. E joomam, hannde giɗo alanaa kam e leydi. Yurmo maayɓe, limtaami e maɓɓe, poftinaami." Hammadi ina turi hoore, ina duwo. Ndeke malaaɗo gacce tinaani lekki ki o jooɗi les mum ki woni koye yande. Banndiraaɓe tedduɓe, henndu sooyi tan, lekki ki ŋaƴƴi, o ɓamti hoore, o yii e ki wuuro, o girñiti, o dogi, o daroyi to. O hoyni asmaan, o ɓiñi ɗum tonndu, o wi, "Allah, ko ɗum dey mbaawɗa, ko jaabaade duwaaw bonɗo, warde e gaañje, kono wonaa hokkude jawdi walla fartaŋŋe ƴamal." Hammadi dari, ina woya, ina ndaara laawol faade wuro, haa o sooyni mawɗo gooto ina ara, ina abbii mbo. Mawɗo o ko sehil baam makko gila e cukaaku. Banndiraaɓe tedduɓe, Hammadi acci haa mawɗo o faandi, yankini yaasin mum puuyɗo. Mawɗo o daasi mo toon haa becci mum kaaɗi rok. Ni woni o fooɗi Hammadi, o faatiri wuro. Ndikkiri ina daase, ina nangto e daƴƴe coɓoƴƴi, ina luuka ma acce warto. Banndiraaɓe tedduɓe, nde tawno mawɗo o ina anndi Hammadi ko wiyata ina waɗa ko, alanaa ɗum pellital, ina weeɓi tefde, sabu yiɗi tan komo fuuntondiri haa daña no hootiri wuro. Ni wono wi, "Hammadi, mete wona njiɗɗa ko wartaade?" Hammadi wi, "Woppam njiya, mi warto jooni." O wi, "Ar, mi holluma no mbartortoɗa." Hammadi wi, "Hollam, ha mi warto jooni." O wi, "Mbaɗata ko ni, ar war añɓe ma caggal ɗum. Sa yiɗi mbartoɗa, tawa woppaani jalol caggal ma." Hammadi ɗenƴi, futtini mo gite, wi, "Mi wara ɓe?" Mawɗo wi, "Eey, mbara ɓe, ko woni heen? Mate wona ka naalanke?" Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni Hammadi wi, "Eey, ɗum kay jeddi ngalaa heen. Kono warde yimɓe, min Hammadi mi wara ɓe?" Mawɗo wi, "Jooni, ar mi haalan ma no mbaɗata haa mbara ɓe. Mbaɗata ko ngara, kooten wuro. So naange muti, mbaɗa hiirde. Njennaaɓe, Kamɓe e esiraaɓe ma ɓe kaɓɗa ɓe fof, bonna inɗe maɓɓe ha aduna fof nana. Wona a hoyniɓe, neɗɗo nantuɗo inde mum ina weeɓi yennude. Sabu kala ko mbiɗa ɗum ina yaawi saktade. Ɗum woni a wariɓe, kadi a sotti tew ma, a sotti bande en. Caggal ɗum, so tawi ko mayde ɓuran ma gurdam, sa yiɗi mbartoɗa. Tawa minen kam a itti min e gacce, kono sa wartima kay a hokki añɓe ma sagoji mumen. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi dari heeɗi ha mawɗo jofni konngol mum. Kanko Hammadi o suumi junngo e hunuko, o wi, "Woro ko nde feere moƴƴi. Ko woni a yiiti feere moƴƴere." Mawɗo wi, "Ko ni naalanke habtorto añɓe e habdiɓe mum, kono wona wiide ne warto." Hammadi wi, "Joni kay ko kalɗa ko fof mi jaɓi. Joni kay a jarama." Joni kay a jarama, kono ganda gila joni somi yenniɓe ɓe perat leydi ndi fof. Mawɗo wi, "So ɓe peri yoɓe njah." Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi e bappañu mum ndeggodiri ngarti wuro. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo gareten koye hirde Hammadi. Nden hiiri, wuro fof nani Hammadi ñallunoɗo duudade ma acce warto o ina jogori wadde hirde jamma hande. Hammadi hiiri fewnude kolli e ñañoji mum ha sehil makko Demba ari ina jaylo. O wi, "Hammadi giƴam, minen kay min nani ko mbaddaɗa e ƴamal ma he ko. Ɗum metti min no feewi, no feewi. Te ko hulnode ɗum ɗo woni ko hulnode ɗam ɗo koyeram hanno min sembindema e ngal ɗo ƴamal." Hammadi futtinimo gite, wi, "Koyeram min Hammadi won tagaɗo woni e less kammu he bawɗo hoynude mi, min Hammadi." O woni e fiitade becce, omo wiya, "Ko min hoyniɓe ha ɓe koyi. Sabu ko min suuti e galle maɓɓe, hotiri jamma, geddumi hay hirande maɓɓe. Caggal nde gandumi ɓe paamata. Diwo maɓɓe finani faamani, anda ko tadi koɓata. Suutademi e galle, ɗum tan yoni koyera on ɗon galle." Suutademi e galle, ɗum tan yoni koyera on ɗon galle. Heɗo joni mi holle dalilu ko mbirumi ɓe paamata. Ko ina tabitina sellude ko kalmi ko. Gorgolaaɓe makko fof ko fuyɓe, ganda hay ko ɗaɓɓirta ƴamowo jontaɗo. Heɗo no moƴƴi dey, nana ko kalanmi ko. O tuggi feɗendu e hakkille, o wi, "Neɗɗo ko hanga ko fof ina ɗaɓɓa e ƴamowo jontaɗo hono am, yo feccitan ɗum leɗɗe ko defiri hirande." Demba wi, "Ala, ɗum yoɗani e ƴamowo. Hammadi wi, "Ko ɗum gorgol makko waɗimi." Demba wi, "Ko mbiɗa ko?" Hammadi wi, "Muño taw, woto hoño. Muño taw, woto heño, ina heddi gasani taw. Yummum diwo kadi ɓuri ɗayde. O sikkata ko ñiiƴe ngoni hunde fof e neɗɗo. So wona hangede, neɗɗo ala fof ko ƴewrata ƴamowo, so wona ñiiƴe." Demba wi, "Ala, ɗum hanani." Hammadi wi, "Ko ɗum ɓe mbaɗimi. Ɓe mbi ɓe dokkata kam ɓiyiɓe, tawde komi colɗo. Ko ɓe hangaɓe, sabu sa ƴeewi, Buubu Jaaƴe ɓuri leydi ndi fof hewde jawdi e yontede. Kono ala hay ñiingel. Galo ndondi nani ɗo ɓuri ñiiwa judde ñiiƴe, kono ala hay ko ñaami." Hammadi duki tan ha tampi, wi, "Mi wondi, mami yennuɓe jenni, ma ɓe gancu gurdam." Demba wi, "Ala Hammadi, woto yennu yimɓe jananɓe, aɗa addana hoore ma tampere." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, Hammadi wi, "Ko Allah haɗanno yamri. Hankadi mi hunima gasi, aɗa andi, saɗi mi ko haalde, kono so mi haali mi waɗat. Ɗum ne kay, ko jamma hande, mbaɗanmi hirde nde. Mi yennaɓe haa ɓe koya, ma ɓe ngandu ko min woni Hammadi Ndikkiri mo rondaki gacce. Waldani ñamande." O heɓɓiti kadi o wi, "Wona noon ñamande kalis, sabu mi yejjitani aɗa rewa mi buuɗi joyi. Panditimi hen ko ñamande gacce." Bandiraɓe tedduɓe, nde nangue muti, Hammadi doori hirde mum. O fuɗɗori yennude joom galle o, hono bamum diwo o. O wi, "Welɓe yiide kirndi sahetake, faade gurel joote basal ha wayni. Min jippi baaba galle joom buutol hewatenɗi, baaba mum diwo ñondo, furɗa hoore bona jaɓɓal e laysi lande. Mbo waare leɗɗe teddirta, waña doombi moro ulluɗi, so batu rendi noddetake." Caggal ɗum o yenni diwo, woni diwo mo ƴamoyno o e hoore mum jennol bongol. O wi, "Puyɗo mbo anda yiɗede siro teppe bona jaɓɓal. Jibina lelna e cate, entiraɗo bakke takkordi. Nguura mon ko paynel gosi, beldi mon ko saño ñorkondi. Holnde gonɗa jontaɗo, donɗo unde e unnade. Taɓotoɗo nanda e ŋañiɗo, heewa dewle mbo faalaka edda. Donɗo gacce mbo suuraki. Holnde gonɗa jontaɗo?" O yenni kadi yummum diwo, o wi, "Dewel jooɗo diiño, lelo heewa leeso, daro koppi ndenda. Taaɓo naaɗo, yaɓɓa naabo, naako, famɗa ñalaaɗe. Ɗaayɗo jibinta jontaɗo." O yenni kadi gorgol mum diwo o, hono debbo kirnoɗo feccitindemo leɗɗe o. O wi, "Dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa, fergito filta, perlel bona mbeelu metta cuurel." Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi yenni galle maɓɓe fof. Nde yahata, ha nangue heɓa e hoore, tawi jinni ɗi carima e nder leydi ndi fof no didorino. Unoɓe, tenoɓe e ƴogoyoɓe fof ina jima jenni ɗi. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo ɗo Hammadi yenni galle mabɓe ha gasi. Enenne ko ɗo daroɗen e yewtere men Foyre Ngendi. On beltanama e kuuɓal ha ñalawma paaɗo so jomiraɗo haaji. Jokken e deftere men Ndikiri Joom Moolo nde Yero Doro Mamadou Paty Diary. Ndikiri mo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede. Yon gone jaam.